jam geno weteme ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam fulliɓe windere hettoroɓe jamma bela hande ko mawbare joyi mboyi hitande ujune 2024 fulɓe mbi saɗa mocca ɓoggol yoɗo sewɗo ɓuttiɗo hayda anda jogorɗo haɓɓirede en payi Monaco toon to hirnage Europe lamorgo ko Monaco ɓi lamɗo ko Albert ɗiɗi ɓesgu ngu ko 38 ujunere e temedde 856 neɗɗo wertago mayri ko temedde 208 hectare wellitare mayri ko 19 bowti hitande ujunere temedde 952 yo jaam ñalluto ñalluɗen care cindoɗe e kelle men dadia ba hetto beela wona laccire saña saka guela sawto ngo ko Aminata Anne